hayyo Alhajji ngori baɗum nguma hayyo mo moni o ɓuttu mbo garduɗa hande o ko ceerno lewru koor a heptunani mbo eyyi mi faytino mbo kono elle mi ɗeɓi heptinde mbo wona kanga arnoɗo o koye hitande fof ko garduɗo bisimilla makko mbo ɗum noon Alhajji ngori habru en tardiga an padnomi min kay hande mi arani habrude ko kanko ɗoftunomi hunde sohle e mo bisimilla mon lewru koor ko jooɗ Alhajji ngori abba ka mi abbima lewru koor ko jooɗ dow woto jooɗe leydi mi jooɗake leydi koy kon jotta ha feewa bisimilla mon jooɗde bisimilla mon mbo no mbaɗɗon ko mawɗum jam woni toon jam ɓol ɓesguli ɗi e sukaɓe ɓe eɓe jam Alhajji ngori aɗana mosde no wonno ka jiiɗi sekel ma ko seeɗo ganduɗa hen gonga mon cekilagal ko ɓingu yummu soko Allah lewru koor ko moƴƴo bisimilla mon mbo ko jam konngol ñoƴoto koye hunduko jomum Abou Diop nam ko haaju tan addimi mbeɗa yiiɗi noddanami dendagal terɗe ngar tawtere ko jiɗimi haalde ko terɗe nodduɗe kanje jeeɗiɗi pop sababude oɗon lohini feewi somi arani moƴƴani e mon ɗemgal no a yiyan toon yiidere e nofuru hamin go noddere juuɗe e noppi mbason yejjidde awro hay hinere kalne ɗum garannoɗon lewru koor no sohli e mon min gari lewru koor ko eɓeni bisimilla yeɓe jooɗo koyɗe an joɗɗo hinere jottoga yitere ko ƴewtami nofuru an arga jungo joɗɗo no mbaɗɗon tampere ko mawɗum hinere no mbaɗɗa e pofali mbeɗo wondu hen koyngal a wayri ya wonono feewi jungo annene mbeɗen ɗo tan wujju nofuru min tampanimi ko musique o awra an ɓeena kaldanade deƴ ko miijoɗɗa non miijotomi koko mbaɗimi ko jomiraɗo to dagnanakimi ɗum fof so ɓenni on jarama Allah jarama ko min woni lewru koor ko ndo nananoɗon ndu mbeɗo aadiri arde ɗo e nder kala hitande so oɗo saaha heedi haɗa hunde foof mi haalan mono min taw min jibinimi ko gorko biteɗo adunu kono muynimi ke endu wiitede rasul mbeɗo jogui noon ɓiɓɓe gotel hen kala ene yaara e balɗe sappo afo o wiite ko yurmede dewɗo hen wiite ko yaafede deftuɗo hen wiite ko rimɗinede babam jibini ko ɓiɓɓe tolniɓe e sappo e ɗiɗi ko min woni af woni sababu ko min ɓuuri teddude e sappo e goɓe pop ɓen ko ɗo gonno ko ɓooyani min mbaɗata noon ko lomlomtodiral kamɓe foof eɓe gara e nder kala hitande kono ko garangalam ɓuuri mantinde woni sababu mbimi Abou Diop yo noddu mon garon mi arin ɗo rawane o saaha ni joni mi arti ɗo hikka ko haaju tiɗɗo noon joguime mon jiɗimi ko keɗoɗon ɗum no feewi gaño mono hono iblis jomiraɗo yamri yo tongue e nder balɗe capantati ɗo gonanma ɗeɗo pop awo ɓiico tawo dillota kala ko gote mon waɗi ko kañum de kono woto takkumbu o nani min nani haɗa hunde pop mi salmini mon mi tawi ɗo noon fenade nenɗo mawmaw nenɗo haasidagal nenɗo gañantumago nenɗo ñoore nenɗo yeengo nenɗo wujjude nenɗo yaade ko wona haaju mum nenɗo taƴa enda magal nenɗo kono onon ne oɗon jogui hoddiɓe gongo nenɗo jokkere endam nenɗo yankidare nenɗo wallodirde nenɗo yiiɗidirde nenɗo yehodirde nenɗo garimi noon ko jertinde mon moƴƴuɗi mbaɗon bonduɗi goppon hunduko ko an kaldanmi waɗa feere jertena ñiiƴe tintana toni kalna gaɓɓuli mbaɗon feere mbajoɗon ɗemgal angal woppa hunde wiitede fenade e ñoore ɗo kono rewɓe goni ɗiɗi ñoore jiɗɗo ɗum renade pop yo rena haalde haala goɗɗo siftoro ayiba mum min fenade de jiɗɗo renade pop yo rena grand place wona on nani fenade moƴƴani waɗaka bare yitere non an ko addanatama ƴewde ko harmi mino horam ɗum no hawimi mi ƴewat ham par mi ƴeewi kede no Allah tegrim ni mbeɗo mubbuto mo tawde ko wona Allah ƴewnimi ko boni komi fotano ƴewde ko min ƴewni horam ɗum noon nattu ƴewde ko harmi ƴeewa ko dagi mi nani mi jaaɓi nofuru an mata wawa serde e musique mbeɗa wawi ka juuɗi an woppu wujjude mi jaaɓi koye name tinno saɗa ya ko moƴƴi pama pele koko lima hinere an mi nani aɗa dorog pourquoi ça mi wonta ɗum waddi awra he na woppu ko boni mi jaaɓi wona on nani min nani ɗo ɗo gummotomi ɗo somi yii gote mon tan no waɗa ko fotani waɗ ko min e mum ɗemgal nam noddanam ñamde e yerdu ngara hay kamɓe mbeɗa sohliɓe woto jeehe noon joɗɗe ñamdu he non ana yerdu doge ngare node ɗe lewru koor ko no sohla mon yerdu dogen lewru koor ko noddi men assalamu aleykum wa aleykum salam no mbaɗɗon tampere ko mawɗum no maare yaay boy lacciri mburu e kal hamin nanaɓe e jaam yerdu no ndiyam waɗi aɗama e jaam wona aɗa nan ɓikkon makko ɗiɗon kono e jaam woni samba ngulɗam e penda ɓuuɓɗam no mbayrat mi eɓene jaam bisimilla mon joɗɗe bisimilla mon mbo waɗa onon ciftoro mi arin ɗo o sahara waɗi ko gonga arin ɗo holko woni aadi min ñamdude aadi men ko wata hay goto ñamam ummade wendogo ha mutal nayi ndiyam annene min goɗɗodirani hay min ko noon maaro mi waddi ɗum e yaay boy bogoƴo follere suppome e paras kono ko waktu biteɗo kumtari o joganal kam kalde woppani arde caggal takkusan ko min e mum ndiyam nam sa yeehi mbina kam miñi biteɗo ndiyam ngulɗam yo fada kafe e meewo futuru sinno ko sago noon mbason yejjidde locol mburu baɗagol sokola saabu ɗon no wela kuus ndiyam ɓuɓɗam an yaata bisab wona on nani min nani kono minon ala ko min mbawi hen ala ko mbawɗon hen ala mbo min ñaami temomi haalano surlu ay won jaayi eyyi natat ko nder cuuɗi ndefa ha ɓenda ñaama men heewi ko ngullimi kono ɓe kewi rendinnoɓe kay junggo nukkami tamami morlami neldami ñiiƴi tolnir goddol werlo nder kuus wadde wonɓe korda namno ndiyam won ko andi hen ndiyam ko ñamda haala koko gon celluɗo wonɓe ganduɗa koma coynoma tan de ñaw ɓe mbima mbeɗa wonde ulcére ɓe mbima mbeɗa wonde estomac ɓe mbima mbeɗa wonde diabète e ko wawi noon so jiiti waɗoɓe ɗum kalnon kam on nani min nani ñamdu ko an kalnami mata anda ñamdu ko
kañum wuura kon ko kañum hersirte ko gongo ndiyam annen so neɗɗo salima woppude ndiyam ma jaɓoy ndiyam sabu lotirte ko ndiyam ñamoɓe monɓe e yaroɓe monɓe yo kulo Allah seɓe ganduno moƴƴere wonde e yam ɓe cuttano tene jeyano julde andirte imana billahi mum nde jaɓi waddemi min lewru korko nde tawno no wawi wasde waddemi taw hay goto anda waɗanimi so teldi e hoore mum addim tan noon ko wasiyade mon belaɗo jaɓa mettaɗo salomi kono mayde nen ara wallahi haali gonga min ñamdude sinno ko soko hay goto was ñamdemi e nder ma hay min ndiyam ko noon ono ka ala ko mbaɗɗon sabu no mbawa salnade koye mon ko ñamɓe monɓe bonni kala ko boni ɗemgal tinno janggata alquran yitere nan ɗon ma walla ƴewde juuɗe nan ɗon ma jaggane deftere nde ko mankiraɗa aɗa jogui wallidiɓe de nofuru a faami ɗum mi woppi musique kinere annene mi wonta dorog yitere mi harmini ƴewde ko harmi awro mbeɗa mooli alle zina jungo mi harmini kaake jananɗa koyngal yaade ko moƴƴani carte walla dam abbat koyngal wallahi an wonde ko ala gacce yaade juma heɗi yaade tafsir ɓurno yaade zuwoyde bal non a faamani mi ya sofnoyde ɓandu tan mondu sof ñande mbaɗaɗa e gabri rew tan jumaji men jeewi dingri men jewti wara kasma an koyngal yaa ko moƴƴi mawɗo ko juma min nani mbeɗa sikki on paami haalam ka terɗe min paami ko pamɗon hen lemgal ko an namnimi holko pamɗa hen mi faami hen nde ko korko wona tan woppude ñamdu e yardu ko minen terɗe jeeɗiɗɗe pop poti hoorde ɗum fof so ɓenni tinnoɗon lewru ndu ko examen wonande mon wona tan ndu ari on moƴƴi ndu yeehi on duttima e ko gonnoɗon lebbe keddiɗi fof ko min konam ko jaɓimi ko ko ɗum ɓe jaɓi ko calimi ko ko ɗum ɓe cali heddi noon ko min ɓuuriɓe teddugal tinnoɗon no feewi koron wondude e bit taqwa kulol Allah ngol so ɗum fof ɓenni mbeɗa duuno dendagal julɓe paamon min komi nafoore mere kala ko goote mon wannanno min konam dañ gotel so wonni kam min ma dañ sappo ndeki ko min ɓuuri ko an ɓuuride kam tinnoɗon no feewi muñon min mi arani duumade ko ɗum waɗi kala toppitiɗomi kombo Allah kono kala mo jogaki on sif woɗɗodirani e mbabbo saabu serde neɗɗo e mbabbo tan ko haqqilli mum jahon haajuji mon goppon ko wona haajuji mon yo Allah wallu Abou Diop naam ko oɗo wasiyu addunomi wasiyade terɗe ɓe nani te min e hoore men nani a jaram no feewi lewru koor ka moƴƴo noon ka jam noon sinno wonano ana bon komin ñagantoma Allah tan ko ya ɓooya arde aɗa tawa men ɗo aɗa waajo kamen nde tawno minen komin bonɓe mbo bonɗo bonni an ka moƴƴo mbo moƴƴo moƴƴini so moƴƴo arani moƴƴinde ko on bonɗo bonnuno ha bon tan ɓeydoto bonde iblisa ko bonɗo hamin ndunoma ɓooyde arde tawde amen ɗo Allah jarama a jarama ko Allah joro enen fof ken musibɓe somi yeehi ɓiyam afa biteɗo julde koor kañum nene heewi arde yillade mon kono omo jogui teddugal notirtongal muddo hoore tinoɗon hen no feewi saabu min somo woni ndiwri ko kanko woni bibji de te pamon julde koor wona ñantade tan e ñamde e yarde darde ɓiɗɗe ko dewal Allah tinnoɗon adun juutani wonɓe tawnoma ɗo rawan mi tawan ɗumen ɗo hikka te min komi garowo ton kono ma wadu no garimi taw mi tawan ɗo mo tawnomo ɗo rawan ɗum noon goto fof yo tinno walla mbo mum haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Allah jarama on jarama ela jungode a jarama ko Allah jara e inde diine l'islam mi salmoni mi annoyi